Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon. Mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake be tindinoje meɗen. Tinnore nde garɗen tinda hande ɗum tinnore dede ko larani hala YouTube. ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi dede ɓawo ɗo min dottoro dede ko larani hala waɗugo commentary. ɗuɗɓe nder moɗon mbiyam nana giɗa waɗugo commentary mai, anda lawol ngol tokkata waɗa commentary mai. To waɗi babal dede waɗugo commentary mai ɗo ɗum hollata ɗum daha winnata waɗa commentary mai ɗo. ɗuɗɓe nder moɗon dede désactive kuje mai ɗo, anda lawol ngol tokkata ya activa ɗum. Dede ɓe mbi mi holla ɓe useni dede lawol ngol ɓe tokkata. ɓe ɗo mari haaje hamɓe ma ɓe giya to min gaɗi vidéo ni ɓe gaɗi commentary, amma ɓe anda lawol ngol ɓe yaɓata ɓe tokka ɓe gaɗa ɗum na je ha vidéo ji amin tan, kala vidéo ji ɗi ɓe darata fu ha YouTube. Dalila mai ɗo min mbiya cewa min gaɗa nden vidéo mai ɗo min tinna en dede no ɗum warete. E tinnore ɗiɗaɓre here mai ɗum dede ko larani hala YouTube mai ɗo ko larani 𝑭𝑭𝑨𝑚𝑣𝑒 ha YouTube. ɗuɗɓe nder meɗen yakke feere a tawan ɗo lara vidéo ji ko film ko nandi be majum ha YouTube jemma a tawa YouTube mai ɗo e ngala ɓitar non mai ɗo tawa ɗum ɗon nawnana ɓe gite. ɓe mari haaje min tindina ɓe lawol ngol ɓe tokkata ɓe ɓalwina YouTube maɓɓe banta en tindino ha ɓawo lawol ngol a tokkata ɓalwina Facebook maɗa ko WhatsApp maɗa. Dalila mai min mbi vidéo ji e tinnoje ɗe ɗiɗi kanje min gaɗanta en ha nder vidéo ngol hande. Amma hedde ko mai ɗo mi dottoro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi 𝑭𝑗𝑧𝑚𝑣𝑒 ɗo on gara on mema dow maji banni. ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow. To ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tangi jite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel. To on memi dow magel on gi ngel garti amble ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on. Tangi jite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon min dottoro on tangi jite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arandewa noni to en gari en nasta nder YouTube meɗen banni. Misalu nda YouTube meɗen banni banta mbowuɗon. ɓawa to en nasti nder YouTube meɗen banni en ndena ɗum maɓɓitanake en. Accu misalu ha mi nasana en dede nder vidéo ji amin ɗi Jaygol Pulaku TV ha mi holla on misalu seɗɗa. Misalu nda vidéo ji ɗo jotta, sai mi wara mi mema ko ɗo vidéo ngol ɗo sai ngol maɓɓito. Yawa hedde ko non nda on laari ɓe gaddani en publicité. Jotta ɗo ɗon dede publicité je min bolwanta on ko nde min mbiya on to on gari on nasti on tawan ɓe gaddanayi on publicité. Mi tan mi on daari nda publicité man ɗo min mbiya on acce sey to ɗum timmi. To on giɗa ɗum timma ma on mema ɗo on itta ɗum dow kungel ɗo. Amma to on giɗi ɗum timma ɗo min mbiya on min ɗo mara avantage ha majum. A laari ɗum timmi, jotta ɗum timmi ɗo wawan goɗɗum feere jum kanjum ma ɗum wara. Mi tan mi on daari nda publicité feere waɗi kanjum ma. Publicité ɗum mari ko watta 40 secondes banni, kanjum ma a wawan a rena sey to ɗum timmi. To jotta enen na kanjum waddi en tindinko, ngam mai ɗo mi dottoro on hedde ko man ɗo kabde on dara commentary on dara dede publicité mai sey to ɗum timmi nde on puɗɗa larugo vidéo amin mai ɗo. To jotta nda babal je min mbiyata on gara on gaɗa commentary, amma on daari nda jiyam docca ɗo e ɗum maɓɓi holliyam mi fotayi dede commentary je vidéo ɗo e ɗum maɓɓi. Lawol ngol mi tokkata mi maɓɓita ɗum kanjum on wari ha mi holli en. ɗuɗɓe nder moɗon fu to waɗi yiɗi ha waɗa commentary mai lara nda alama babal commentary ji, amma dede yiyata dede ha hani waɗa commentary mai ɗo. To lawol ngol e tokkata ya maɓɓita ɗum. Dalila mai ɗo min mbiya cewa min gaɗana en vidéo mai ɗo musamman. Arande man ɗo to a wari a mari haaje majum, ɓawa to a nasti nder WhatsApp maɗa nder YouTube maɗa mi yiɗi wiigo maɓɓitake banni. Mi tammi on daari sai a wara seragal jungo maɗa ñamo nda alama adresse mail maɗa woni. To a waɗino photo profile adresse mail maɗa ma a yiyan photo profile mai. To a waɗayi bo noon no fuɗɗode inde maɗa fu non giyata. Sai a wara a mema dow majum banni. ɓawa to a memi dow majum sai a dirto les ha dede chatol avant dernier ha ɓe windi paramètre ma bo setting, sai a wara a nata dow majum banni. ɓawa to a nati dow majum sai a wara dede nda ngol chatol ngol ɓe windi paramètre généraux. Mi tammi on daari bo ɗum paramètre généraux, sai on gara on nata dow majum banni. ɓawa to on nati dow majum ɗum maɓɓitanake on banni ni, sai a dirtowo les sai to a wari nda ɗo mi tammi a laari nda ɗo 𝑭𝑭𝑨𝑚𝑣𝑒 dede nda kungel ɗo nda ngel ɗo mi tammi on daari ngel active. To ngel active ngel ɗo to ngel active ɗo ça veut dire que a fotayi ngaɗa commentary. To ngel active ko waɗi active ɗum a holli misalu vidéo ji mai ɗo ɓikkon darataɗe ko nandi be majum a fotayi a yiɗa ko da goɗɗo jaɓi téléphone maɗa ya waɗa commentary dede je hana yake feere sin a cidan ko ɓikkon maɗa be téléphone ta ɓe jaɓe nasta ɓe jaɓe gaɗa commentary hunde nde handai ne ko nandi be majum. Kanjum waɗi to a wari ɗo active kungel ɗo ni warta a fotayi ngaɗa commentary. To a mari haaje a waɗa commentary sai a désactiva ngel. Mi tammi on daari ngel active jotta sai mi désactiva ngel banni. Mi tammi on daari jotta mi désactive ngel.
on pama boɗɗum ta on lutindira ɗum. To a désactivé ngel on a waɗan commentary, to a activé ngel bo a waɗata. Ɗum lutindirde be kujeji ɓurna fu nane na to a yiɗi a waɗa hunde sai a activa, to ɗo to a yiɗi a waɗa commentary mai ɗo sai a désactiva ngel. Mi tammi on pamani am boɗɗum. To ndari mi désactivé ngel jotta ha mi lorto mi yaha mi nasta nder vidéo ngol nastunoɗen nane ha mi fonda deydey waɗugo commentary ngi on. Ɗum waddanayam babal waɗugo commentary ko ɗum waddantayam. Misalu mai banni en nasta nder vidéo mai ɗo. Toujours mi tammi on ndari vidéo mai ɓe lori ɓe gaddi publicité banta je mi wino on go ɓe ɗon gadda publicité ji ko nde. Mi tammi on ndari ɓe gaddi publicité mai ɗo, to na kanjum maɗen haaje tindingo. Jotta mi tammi on ndari nda ɗum ɗo, nda babal commentary mai. Déjà a laari nda vidéo ɗo ngol heɓi commentary 54 ɗum vidéo amin ngol min gaɗi Kenya. Nda ɗo ha ɓe windi, nda ha lignuyel ngel ɓe windi ajouté une commentary public. Mi tammi a laari, to mi waɗanno mi mema dow majum banni ɗo ni, a laari ɗum waddani am mi winda hunde fere. Mi wawan mi winda misalu mashallah, misalu man banni mi winda mashallah sai mi yerɓa. Ɓawo to mi yerɓi ni commentary am dillay. Mi tammi on ndari commentary am mai ɗum dilli, nda ɗum ɗo Adam bin Harun windi mashallah. Nda commentary ji deydey himɓeji luttuɓe, nda ɗiɗo ɗi pat maɓɓe mi tammi on ndari nda commentary ji himɓe ɓe mai waɗɗo ɓe pat ɗo a tokkata a wara janga commentary ji himɓe mai. To ɗon lawol koyngol a tokkata a wara activa deydey kujeji ko larani hala waɗugo commentary. Mi tammi on pamani am sakiraɓe, deydey jotta sai en loro en tindina deydey ko larani hala waɗugo 𝑭𝑭𝑦𝑺𝑻𝑨𝑏 a ɓalwina YouTube maɗa man ɗo. Heddego man en gurto nder majum banni en timmini be tindinode arandere, sai tindinode ɗiɗaɓre. To mari haaje a ɓalwina YouTube maɗa. Arande man ɗo to wari sai a nasta nder YouTube maɗa banni. Ɓawo to nasti nder YouTube maɗa ɗum maɓɓitanake ma banni, sai a wara seragal jungo maɗa nyamo toujours ha nastuno mai ha dow inde kuje ɗo maɗa man woni, ha dow inde adresse mail maɗa mai ɗo. To photo profile waɗa ɗum fuɗɗode inde mai tan a yiyata, sai a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum sai a dirto less a wara deydey ha babal ɓe windi paramètre banni. Mi tammi on ndari ha ɓe windi paramètre sai a nata dow majum. Ɓawo to a nati dow majum toujours sai a wara nata ha ɓe windi paramètre généraux. Mi tammi ha en nastuno nane man ɗo ni. Ɓawo to nasti dow ha ɓe windi paramètre généraux sai a wara nda ɗo ni, misalu nda ha lignol ngol. Mi tammi on ndari sai a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum a laari ɗum waddanima thème. Jotta kam nda ɗo thème clair, ɗo bo thème sombre. Mi tammi on ndari jotta to a mari haaje waɗugo ɗum ɓalwingo ɗum ni sai a wara a mema dow ha dow thème sombre ɗo. Amma hedde kuma woɓɓe fere bo ɗum ha catol ngol deuxiéme ngol ɓe gaddanta ɓe kungel on ndari ɗo active ɗo désactive ɗo, hangel tan a activata a désactiva to a yiɗi ɗum ɓalwa to a yiɗi ɗum wooja. Sai ɗum laaɓa pardon mi yiɗi wigo sai on jaafo. Amma ha téléphone ji fere bo ɗum ha 3e ligne banta mi tindini on ɗo. Mi tammi on ndari ɗo ɗon a warata a mema dow majum. Mi tammi on ndari YouTube amma e laaɓi jotta to mi wi mi laaray vidéo jemma ko nandi be majum ɗum nawnanayam gite, sai mi wara mi mema dow majum. Ɗum waddaniyam thème clair be sombre. Jotta ɗum woni dow clair sai mi warta ɗum less ha alama sombre ɗo ni, sai mi mema dow majum banni. Ɓawo mi memi dow majum mi tammi on ndari ɗum ɓalwi. To mi lortoy tan no jotta mi wawan mi wara mi laara deydey vidéo ji deydey no mi mari haaje. Mi tammi on ndari ɗum lortake nda YouTube mai. Mi tammi on ndari ɗum ɓalwi, mi wawan mi laara vidéo ji mai ɗo ko ɗum jemma ko ɗum nde wala ko yaliyam. To a mari haaje a loro a laaɓitina ɗum banta isin koye ɗum bana nange a yiya a yiyata ko ɓe bindiji man boɗɗum ko a yiyata vidéo man boɗɗum to ɗum yiɓi ɗo a wawan a yiɗi a mari haaje a laɓɓina ɗum ɗo mai tan ha a nastirno mai ɗo. Misalu a nasti ɗo man a lorto a wara a nasta paramètre. Ɓawo to a nasti paramètre a nasta dow paramètre généraux. Ɓawo to a nasti paramètre généraux a wara a nasta ha dow ngol ɗo man ɗo ni, a mema dow majum sai a warta ɗum ha dow 𝑡hèmes clair. To mi memi dow clair ɗo ni mi tammi on ndari ɗum laaɓi. To mi lortake mi nasti ɗo mi memi dow sombre, mi tammi on ndari ɗum ɓalwi. To ɗo on lawol koyngol ngol on tokkata on gara on gaɗa mode sombre. Mi tammi vidéo amin ngol hande ɗo ngol fottani on ngam mai ɗo on laari min tindini on bo lawol ngol on tokkata on gaɗa commentary. Miɗo elo deydey kala ɓe gattano commentary fu gara activa ɗum deydey gaɗa ko waɗangomin commentary, heɓa deydey vidéo ji ɗi min gatta mai ɗo, heɓa YouTube bo ɓedda publigoɗi heɓa ɗi jaya yeeso. Min ɗo getta on sosai, min ɗo gi'a ɓawo diga nyande ko min gaɗi vidéo ngol commentary ji moɗon ɗuɗɓe min ndari ɗon gaɗa commentary mai ɗon mana ɗon getta ɗon gaɗa like ɗon ndara vidéo ji man ɗo bo ɗon kabda partage lien ji man ɗo bo ngam mai miɗo toro on ballite min e nden bo miɗo matina on deydey himɓe ɓe aboni ha channel amin Jaygol Pulaku TV ɗo. ɗum himɓatake himɓe 1,900 lutti himɓe 50 tan to on taskitake nda ɗo déjà min ɗo mari himɓe 4,990 lutti himɓe 50 tan ɗum siko himɓe 1,900 mi yiɗi wigo. non mai ɗo ɗum sewo mawgo sosai wigo wakkati e maɓɓutuno YouTube mai ɗo ɗum himɓe seɗɗa diga ɓura himɓe 50 ha himɓe 100 ha 100 ha jotta ɗum hewti 5,000. miɗo helo nder balɗe garande ɗum hewtan 50,000 be ko yawi. mi tammi on mbiyan Allah waɗɗum, to Allah waɗɗum allahumma amin. On jarama sakiraɓe, ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.